men international giɗorɗen ko toon to Gaza ɗum noon ko hare wonde hakkunde Israël e Palestine walla Israël e Gaza no ɓe mbiyata noon o ñalawma hewno kamɓe Israël naaɓe kadi ɓe mbawi werlade bombuji toon e kan goto toon to Rafa o kan o kadi ne wayno tunnade hande habaruji gummiɗi toon yimɓe hewɓe ken wona 40 e joyo neɗɗo mbarama toon taw ko ɗum noon koye ñalawma hande dimanche ɗum noon kadi ene wayno ko hande kono pression no continue wonande kamɓe Israël haare mabɓe toon to Rafa walla naddeɓe toon to Rafa hotoɓe continue wadde ɗum ɗon e surtout kadi docteur eɓe wiyeteɓe docteur eɓe sans frontiére kañumen koyemumen en hollude wonde kulol mumen wonde bombardement ji Israël waɗata toon to Rafa ɗi ene wayno ko bombardement ji jogoɗe addude caɗele no fewi donc e nder konngol nde ɓe ƴefti mbi wonde ko ala foto mbawɗa wonde hankkadi toon to Rafa e toon to Gaza tawaɗa hiisi ko ɗum woni haalluji ko mitton ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde ene wayno ko semaine ɓennuɗo o hono kamɓe cour international de justice ɓe mbawino rokkude miijo mabɓe walla mi rokkude kam d' abord feere wiide wonde ko kamɓe cour international de justice nde ɓe mbaɗi ɗaɓɓade pour hono kanko premier ministre mo Israël biyeteɗo Benjamin Netanyahu e kanko kadi ministre mabɓe défense biyeteɗo Yoav Golan e kadi e hono gardiɗo groupe Hamas biyeteɗo Yahya Sinwar e Mohamed Deif e Ismail biyeteɗo Haniyef ɓeɗo fof ene wayno ko yo ɗaɓɓe holno nanguira ɗum noon ko sibabude guerre gonɗo toon to hakkude Israël e Hamas guerre puɗɗiɗo kadi guila ñande 7 octobre caggal nde Hamas yani toon to Israël e tugnade hande habaruji gomiri toon ko ɗum waɗi hono caggal nde oɗon ndeɗo ɗaɓɓande pour nangude ɓeɗo en wiide men han kadi ko yimɓe poɗɓe nanguede ɗum noon firti wonande yimɓe anduɓe yimɓe fotɓe nanguede so tawi cour international de justice waɗi ndeɗon ɗaɓɓande e kadi appliqué koye leyɗele jeeyaɗe cour international de justice ɗum noon siftini ɗon tan ko États-Unis haysinde ne yiiɗi toujours hutorade cour international de justice kañum hoore mum jeeyaka e cour international de justice donc ala bawɗo arde États-Unis sabu ko États-Unis sippoti ɗum États-Unis yamiri on yo nangue yeeru muɗum tan ko e nder duuɓi ɓennuɗi hono cour international de justice waɗino ɗaɓɓande Oumar Béchir toon to Soudan kono ko États-Unis waɗi ndeɗon ɗaɓɓande ko donc ene wayno ko ɗum waɗi o nangga kono noon sibabude États-Unis sippurtude Israël oɗo saha joni haysinde Benjamin Netanyahu ari ɗo ala fof bawɗo wadde ha nangue nde caggal nde ɗum waɗi nde hono kamɓe ko ɓuuri hewde en républicain ji ɓe gummini ɗaɓɓande mabɓe toon to congrès wiide wonde ko alay saago gouvernement Joe Biden o wawa kanko ne wadde sanction ngaji e cour international de justice saabu ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani yiyede wiide cour international justice ala wiide wonde yamirde hono ardiɓe leydi Israël yo nangue donc ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe gouvernement Joe Biden ɓe jabaki e ndeɗon ɗaɓɓande taw kono noon ene wayno kamɓe koye mabɓe surtout to banggue démocrate en eɓe supporti ndeɗon ɗaɓɓande wonande cour international de justice wonde ko hono kanko Benjamin Netanyahu e kanko kadi Yolan Galan ko kamɓe goni responsable nde ɗo haare waɗonde toon to Gaza ɗaɓɓande ɗiɗo nde ko kamɓe cour international justice ñande aljuma ɓennuɗo ɓe mbawino kadi wiide wonde ko haare wonde toon surtout toon to Rafa ene foti dartade kono noon nde ɓe mbaɗi ndeɗon ɗaɓɓande nde hono ko goto e ñawoɓe surtout donc kanko gardiɗo ɗiɗaɓo surtout juge biyeteɗo Sebitinde kanko kadi siftinde on tan ko neɗɗo jeeyaɗo origine makko ko Ouganda e kanko kadi e nder ñawode waɗanode ma won lebbi tati joni wonde caggal kadi nde Afrique du Sud waɗi ɗaɓɓande mum adande wonde ko cour international justice ene foti ƴewde e haare wonde toon to Gaza wonde haare nde ko génocide ko kanko kadi wonno calinoɗo pour oɗon saaha ɗum noon ƴeewe ɗo oɗo saaha joni kadi kanko ne o haysindo ñawoɓeɓe fof ɓuurimo doole waɗi kanko hoore makko wiyete descente pour critique ñawore fawande toon de Israël donc e nder jonde mabɓe ɓe mbaɗi ñande aljuma nde hono kamɓe cour international de justice ɓe mbi wonde ɓe gaari ko waylude ñawore waɗanode mois de mars ɗum noon nden ñawore ko ñawore génocide ɓe mbawino wasde jaɓodirde oɗon saaha wonde Israël ko waɗata ko yettima génocide ha hande kadi ɓe mbawani décidde ɓe mbawani wiide wonde ko génocide yettima noon kono noon ko wawi wonde foof ɓe mbi oɗo saaha joni ko kala haareji gonɗi toon to Rafa ɓe jami dokki yamirore hono Israël yo dartin ɗum ɗum noon ene wayno ko siftinde on tan no ɓe mbiɗen ni hono kamɓe cour international de justice ɓe ngala doole tellement pour so tawi ɓe mbaɗi yamirore ko wayno Arménie neldude toon kono noon ɓe goni koye jimade Nations Unies kala décision mo ɓe ƴefti kadi ko décision baɗɗo no fewi teddedi wonande leydi no mbi oɗon décision ƴefta e muɗum ko ɗum waɗi
hono kamɓe israel surtout e kanko konngol makko benjamin netanyahu gila tan ko adi ɗum ɗon nde fawa e makko wondi ko ɗo yeehi fof kala ko ɗo yeehe leyɗele nde ngannduɗa jeeyaɗe e nations unis walla jeeyaɗe e oɗo cour international justice ko nangueteɗo o wi wonde ha kadi décision ƴeftaɗo ñande aljuma nde o wi wonde ɗum ɗo henna cour international justice ko waɗata ko gueɗe ɗe gaɗa fayida ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe états unis ɓe goni koye ƴewde peeje soit continde jinggande israel so tawi israel jaaɓi wadde koɓe jamiri ɗum ko wasi continde guerre o toon to rafa soit ƴewde kañum hoore mum wasde hebbinde poids no fewi e toon to conseil de sécurité noon ko yimɓe joyi gon toon e ɓe noon kadi so tawi décision addama toon goto men so salima tan ne wayno walla to wawa yaade ko teskira tan dumunaji ɓen ɗi fof ko kamɓe états unis kollata salare mabɓe kala décision ƴeftade contre israel gueɗe ɗiɗi ɓen guel e nder ko fama tan dumundu ɓundi ɗo hono colombia ene wayno kañum hoore mum itti kala ko wiyete jokkodiral gonnogal hakkude muɗum e israel ɗum noon ko sibabude gonɗe toon to gaza nde ɗum noon ne wayno ambassadeur uji mabɓe banggueji ɗi foof ne wayno ambassadeur uji mabɓe guddima kamɓe toon to israel ambassade mabɓe gonno to colombia uddama toon kadi to colombia ambassadeur israel ene wayittama toon ko jiiɗa ɗum leyɗele tati toon to europe o puɗɗima yaltude ɗum noon kaycanki wiide wonde kañumen koye ene paari oɗo saha joni reconnaissde walla heɓtinde hono leydi palestine donc ɗeɗon leyɗele koko wiyete norvège irlande e espagne ɗeɗon leyɗele mayno koɓe mbawi alaɓe ɓennuɗo o wiide wonde koɓe paari oɗo saha joni heftinde leydi palestine ɗum noon ko ñande nogas e jeetati lewru mai ɗum noon ko baatu ngo ɓe jogori waddude kamɓe ɗeɗo leyɗele ɓe mbi ko ñande nogas e jeetati lewru mai eɓe jogori heftinde leydi palestine siftinde on tan ko leydi palestine kañum hoore mum wondude leydi israel pour wona indépendant ɗum ko solution kalanoɗo ko ɓooyi kono noon ko dumuno ɓen ɗo hono kanko président Joe Biden e laamu makko ene wayno ko kala peeje ƴeftaɗe toon to nations unis ko fate surtout heɓtinde palestine naɓe jogade droit voide toon to assemblée nationale walla heɓtinde jogade droit mim hay tawede taw kañum hoɗum ne jogui konngol ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en wallani toon to palestine ko ɗum waɗi noon hay sinno palestine naɓe en kañumen koye min pecci toon pour wiide wonde hol jogorɗo wonde gardiɗo leydi palestine saabu siftinde toon ko hamas woni ko banggue muɗum woni ko ene jogui doole kañum ɓuuri wawde haɓede kañum ɓuuri wawde habde israel kono noon kadi ene woodi kadi mahmoud abbas en joguiɓe koɓe mbiyata gouvernement palestine gonɗo toon to west bank ene wayno ɓeɗon fof kadi ko yimɓe ɓe beldani groupe aji ɗi ganduɗa gonnoɗe guila e temps yasser arafat ɗeɗo fof ko groupe aji ɗi gondani holno ɗum jogori wade ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe israel e tugnade kadi haalluji gummi toon balɗe ɓe si babunde ɗeɗo leyɗele tati norvège irlande e espagne e wiide ɗumen ene rokku ma kañumen keftino hono gouvernement hono leydi palestine en jogon indépendance kamɓe israel ɓe ne wayno ɓe nodditi ambassadeur uji mabɓe gonnodi toon to ɗeɗo leyɗele tati europe ɗeɗo leyɗele tati europe noon ene wayno kañumen koye men goni koye campagne si babude woteji jogorɗi wadde toon to europe ko mbiyata communauté européenne wadde campagne beele leyɗele europe goɗɗe ene janta e kañumen koye men peeje mabɓe ɓe jogui kamɓe norvège irlande et espagne pour beele palestine ene wawa jogade indépendance mum e wiide mabɓe wawata deñude toon to haare wonde toon to moyen orient tan ko palestine jogo hoore muɗum israel jogo hoore muɗum habaruji men international hande toon to ukraine haare russie hakkude russie e ukraine ene wayni ko haare nden en continue hande siftinde on tan ko ndeɗo haare fuɗɗi ko ñande nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nden nde wiya wonde hono kamɓe russie ɓe naati toon to ukraine ɓe mbawi pour heɓtude leydi ndi donc e ñalawma hande ko fama hono kamɓe armée ukraine ɓe mbi wonde e nder déclaration ɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ɓe dartini haare wonnode toon to kharkiv haare ndo ene wayno ko kharkiv ko région mo ganduɗa oɗo saha joni wiya wonde kamɓe russie naɓe mi wawi heftude nokkuji kewɗi tugnade haalluji ha hande communiqué gomiɗo ministére mabɓe défense ɓe mbi wonde ko non seulement ɓe mbawi dartinde hono avance mo kamɓe russie naɓe mbaɗanno ko noon kadi ɓe mbawi umminde kamɓe koye mabɓe contre attaque oɗo saha joni kamɓe russie naɓe noon ene wayno ko noɓe mbiri ni janngol mabɓe toon to kharkiv ko janngol bongol ɗum waɗi forci hono ukraine naɓe wadde addude kaɓirɗe goɗɗe kewɗe pour wawde dartinde haare wonde toon nde siftinde on tan ko haare ukraine e russie ene wayno ko dumunno mo ganduɗa
juuɗo sibabunde woteji gonnoɗe toon to amérique ko fati balle ponnoɗe yaade toon to ukraine tugnade hande ukraine naɓe ko kalata sibabude ɗin woteji toon to congrès taw ardi ɗum républicain jen tabtude ɗumen wotere ko ɗum waɗi hono kamɓe ukraine naɓe mbasi hebde kaɓirɗe kewɗe walla hebde ni kuure ɗeɓe ganduɗa nde mbawi habtorade ɗum waɗi ko ɓuuri hewde leyɗele mabɓe kefta oɗo saha joni joni noon e tugnade kan hande habaruji gummi toon sibaba nde puɗɗima hebde won kaɓirɗe won ɓe puɗɗima kadi dañde waylude holno yimɓe mbawirta wonde jeeyaɓe arme ɗum waɗi ɓe mbawi fuɗɗade dartade oɗo saha joni ko fama tan dumunaji ɓen ɗi ɓe mbawi werlade bombuji kewɗi tugnade ha hande habaruji gummiɗi toon to état major armée ukraine en bombuji ɗi henne surtout werlaji nokkuji haata nder russe taw ko nokkuji ɗi ganduɗa ko usine aji pétrole goni toon walla nokkuji ɗi ganduɗa ko base uji militaire uji gonɗi toon to nokku biyeteɗo crimea keftaɗo e mabɓe guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e nayyi donc wawi wonde foof haare toon to ukraine e russie nene continue yontere ɓennude nde kadi yiyama hono kamɓe russie naɓe ɓe mbawi yaltinde kaɓirɗe nucléaire fewnisade pour wonde e wiide mabɓe wonde ko yimɓe jeeyaɓe noon ko leyɗele europe e amérique wonde won ene duuba oɗo saha joni wiide ne jana e mabɓe ɗum noon e wayno ko kamɓe koye mabɓe mi jaltini kaɓirɗe nucléaire pour wiide sifti yimɓeɓe kamɓene koɓe puissance nucléaire donc wawi wonde foof haare nden en continue oɗo saha joni hakkude russie e ukraine habaruji men international konngol gummingol toon to radio france international ono kamɓe burkina faso ɗum noon ko caggal jonde waɗande ɗaminnode mba jonde nde gasiyande wonde koɓe nandiri wonde surtout no laamu ngongu toon ngu laamu militaire ngon toon ndu ɓeydi jonde muɗum ken won lebbi 60 ɗum noon ko duuɓi 5 ɗum noon ko caggal nde kamɓe yimɓe wonnoɓe parti ji gonɗi toon ɗum noon kadi e mawɓe ardiɓe taw ko mawɓe ko wiyete en chef de village uji walla ardiɓe diineji walla jeeyaɓe pelle goɗɗe taw koye société ko burkina faso jeeya walla même parti politique kam fof nemi ndenduno toon nde ene wayno ɓe nandiri e konngol gotol konngol ngol kadi ene wayno ko kanko ibrahima traoré capitaine ibrahima traoré signini oɗon kayit noon e wi wonde ko kamɓe ardiɓe toon burkina faso oɗo saha joni maɓe continue ken wona lebbi 60 ardade leydi ndi e caggal muɗum hunde en ɓe ƴewata woteji ne mbawi wonde kono e nder kayit o ko haali wi wonde ko kanko oɗo kayit ene wawi nandiral mabɓe ne wawi so tawi woteji mbawi waɗede ko adi ɗum ɗon ɗum noon fawi koye hawnaki so tawi ɓe jii wonde kisal ne woodi toon to burkina faso hawnaki ma woteji mbaɗa e nder kayit o kadi ko haali ɓe mbi wonde ko kanko gardiɗo leydi o e kanko kadi premier ministre e kanko kadi mawɗo assemblée législative toon to burkina faso kamɓe fof ene wayno koɓe dokka droit wonde candidat ji so tawi woteji ne mbaɗa pour ƴewde ardade leydi ndi walla wonde assemblée walla wonde gueɗe mbaɗ noon e kayiɗo kadi mbi wonde ko kanko gardiɗo leydi ndi hankkadi wiyete ko gardiɗo faso e kanko kadi woni mawɗo leydi ndi e kanko kadi woni mawɗo armée ji mabɓe toon to burkina faso ha hande kadi e tugnade kadi article no haalir ni nde ɓe mbaɗata nde ɓe jooɗi toon to burkina faso ɓe ƴewnanodirde ko fate holno ɓe mbawata famodirde ko fate woteji poɗɗi wadde toon to burkina faso wiyama wonde ko yimɓe hewɓe gaari ne ceppa sara nokku ɗo ganduɗa ɗo ɓe mbaɗanno batuji ɗi e ɓeɗon yimɓe seppannoɓe noon ko ɓuuri hen hewde hen tugnade ha hande article o ko yimɓe ɓe ganduɗa en sipportunoɓe hono parti makko kanko capitaine ibrahima traoré e kamɓe koye mabɓe kadi ɓe joguino ko drapeau ji ɓe mbiya hen wonde koɓe jiiɗi ko hono capitaine ibrahima traoré rokke wiyeyo arde leydi ndi ken wonno duuɓi 10 kono e woni caggal mum police wawi riwtudeɓe kamɓe ɓeɗon siftinde on tan ko toon to burkina faso hande tugnade kadi ko radio france international haali wi wonde ko kala ko fate lundu walla kala ko fate seppoji ko fate lundu koko waɗa yaltinede e médiaji gonɗi toon ɗum noon donc hay sindo wonɓe beltaki hen hono wayno holletake oɗo saha joni donc débat ji ɗine continue caggal leydi ndi donc ministre tupri ministre biyeteɗo Émile Zerbo kañum hoore mum o wi wonde ko oɗo saha joni wayno ko kamɓe burkina faso mabɓe mbadde tabal manggal tabal ngal ne ko patongal histoire mabɓe kamɓe fof kamɓe burkina faso fof maɓe mbawa continude liggodade pour ɓe mbawa kadi hollude rokkude kadi hoolare mawde ɓeɗo militaire uji ardiɓe leydi ndi pour beelen mbawa continude wawde wallude leydi ndi beelen hissa donc ene wayno ko goomu goɗɗo ma sosé ko yaaci goomu o wiyete ko korak
ene wayno mission muɗum ko hollude peeje deweteɗe ko fati en duuɓi garoji pour leydi holto jogori fati surtout ko fati politique. hande habaruji men international hono dadiɓe leydi niger, dadiɓe leydi mali, burkina faso, kañumen koyemen jeeyaɓe fedde wiyetede alliance des états du sahel, kamɓe koye maɓe mbawi ndindi dadiɓe mabɓe e leyɗele ko wayno Tchad e Togo. ɗum noon ko fati ko mbiyata keblugol toon to leydi niger. ɗum noon ngol ɗon keblugol waɗi toon ko banggue hirnague leydi niger hakkude mabɓe e mali tugnade kadi habaruji gummiri toon. en wayno ngol ɗon keblugol noon ko mbiyata keblugol taw ɗiɗo armée ji leyɗele 5 dendude ko pour wawde wallude ɗe leyɗele beele kadi noɓe kaɓirteni kadi wona affaire wotere. keblugol ngol waɗi ko toon to wuuro wiyetego Tilia, ko nokku mo ganduɗa en soldateɓe leydi niger ko toon ɓuuri wawde formede e kadi ko nokku takkiɗo frontiére mabɓe hakkude mabɓe mbaɗi. oɗon nokku nene wayno ko gudditade guila hitande ujunnaji 2021 ko nokku kadi gudditade sibabude balle gummiɗe toon to Allemagne. ɓe keeɓino kadi balle e nder lewru septembre hitande ujunnaji 2022 kene wona 13 million dollar. ɗum ɗo fof ko taw ko kaɓirɗe surtout no taw ne waɗi autoji, ne waɗi blindeji, ne waɗi kadi kaɓirɗe taw ko kaɓirɗe gummiɗe toon to américain ji. ɗum noon e wayno ngo oɗon nokku kadi nokku ɗum ganduɗa cuuɗiɗo no fewi ko e oɗon nokku kadi e hitande ujunnaji 2021 kamɓe waɗi boniyankoɓe mbawno yande toon ɓe mbaɗi toon kene wona 151 neɗɗo. ko wawi wonno foof keblugol ɗiɗo armée ji leyɗele 5 donc ko continta ha ñande 3 lewru juin kontan ɓe gasnata dentingol ɗeɗo leyɗele 5 dadiɓe muɗum pour wawde heblade ko fati ɗiɗi haareji ko wallude leyɗele kadi kala ko guila e kaɓirɗum hayno haɓirte wontude feere wotere pour sibabude ɗeɗo leyɗele foof en jogui caɗele hakkude men e wadde boniyankoɓe.